Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka Jama TV ɗo, Mamadou Dawda kadi arti ka Jama TV ɗo, toujours no wowiri non. Hannde e mercredi, ko ɗum woni le 23 août 2023. Haray mi salminii mo kala e innde mum e yettoore mum, miɗo lanndoo si tawii ni hiɗon e jam. Haray miɗo salminde ɗo technicien ɓe amen ɓen ka Jama TV ɗo, salmina kadi kala fewndo ɗo wonɗo e ndaarde e wowtuɗo e ndaarde. Haray hino salmina, hino jarna. Ka Jama TV ɗo hiɗen salmina ɗo Grand Mamma Saliou Dukuku. Ɗo e Grand Yoff Pamecas, wattude Mamadou Alpha Coiffeur jon kadi toujours ɗon e Grand Yoff. En félicite ɗo Grand Zal, félicitation, félicitation. Battane victoire mo ɓe heɓi on ɗum ko e dimanche yawtungo ɗo, ɗum ko stade Iba Mar. Battane tournoi maɓɓe on, haray en salminiiɓe, hiɗen lanndo so tawii ni ko jam tun woni ton. Salminen famille ji ɗin fop ka Jama TV ɗo, hiɗen lanndo si tawii ni fof no e jam, yo Allah fawden en fof jam. Hannde kadi hiɗen arde ka yewtere meɗen wowunde. Yewtere findindaynde hakkil, okka science, anndina ma ko honɗum moytotoɗaa, anndina ma ko honɗum duwaɗaa waɗde. Ko yewtere feewnde. Ɓe inni tanke moƴƴa no heddi, wata mo haalu bonka, ɓa no na moƴƴa lannay. Haray toujours ko yo yewtu moƴƴi ɗin tun. Sawa na ngeen def sama mbokk yi. Yal nañu Yàlla may jàmm si réew mi. Yal nañu Yàlla may wér ak wérle. May ñu lu ñu suturaloo. Képp ku am problème boo xam ne daf la sonal, yal na ko Yàlla dindi, def jàmm. Képp ku am problème nekk si kaso yi, yal na la Yàlla teggil, génnee la si kaso yi si jàmm ak salaam, jubanti la. Yal na Yàlla def jàmm si réew mi ak bitim réew. Jaajëf waay sama gars yi, na ngeen def? Idi waa Ngor, sawa, na nga def? Ana Ida, sawa, na ngeen def? Tafa Diallo, Mama Diallo, sawa, na ngeen def na? Naka waa Grand Yoff yëpp, ñu ngi si jàmm? Pikine, Gueule Tapée, Guédiawaye, Tëngéej. 50 Kër Cerno. Sawa, na ngeen def na? Ana Ndey Penda Cissé, jabar Cerno, yéen a ngi am jàmm foofu? Naka sama turandoo bi Daouda, mu ngi si jàmm? Samba, sawa, na ngeen def na? Naka sa jabar, ñu ngi si jàmm? Sawa, na ngeen def na? Ok, léegi ñu ngi ñëwaat si pël bi. Comme nuñ ko daan defee, hiɗen artude kadi ka pular comme no wowiri non. Hiɗen torondiri mo kala ka woniri, yo waɗu hoore mum needi. Hiɗon anndi ko needi moƴƴinanta aaden aduna e laakara. Needi, sa heɓi ɗum ka aduna, ko ɗum woni bénéfice sur bénéfice. Hay gooto waawataa naɓudude e mo alaa needi. Ko needi tun moƴƴinanta tagaaɗo kala ko woni. So ndaari comportement tagaaɗo fop hino wondi e needi. Sooƴo moƴƴanaa tagaaɗo. Bruit moƴƴanaa tagaaɗo. Mettu ɓernde moƴƴanaa tagaaɗo. Jooɗagol miijitoo haa ronka moƴƴanaa tagaaɗo, sinaa hara ko miijagol miijo moƴƴo. Toujours neɗɗo kala ko woni deeƴu, waɗa doyi aduna ma on. Kala ko Allah do hoddiran ma, a henndoto ɗo yaa mayde, jaraa hiɗa hawjana hay huunde. Kadi piiji ɗin fof yo yaadu e needi. Kala do ko aldaa e needi nafataa aaden on. Si a janngay, ganndal ngal ngal heɓa barke, tawa hiɗa wondi e needi. Si a wonay commerçant jo gollideteeɗo, a wonday e needi. Kala ka wonɗaa e poste uji ɗin e aduna Allah on ka wonɗaa gollude, a wonday e needi si ko yo nafe. So ndaari hay comportement julɗo, siɗa juulude, safaaji ɗin fof koko wiyetee haray ko balawal e balawal. Deƴƴitaa bude, fewtaa taguɗo ma on. Juulaa waktu on, salminaa. Foppu no wondi e needi. Siɗa ñaamude, ko needi. Parce que siɗa ñaamude ɗo adde firku faraku, firku faraku, jooni sonndoɗaa. Sa sonndike tun, ɗum ko faiblesse. Parce que no wawma gaañude. Kala ko woni ko fii needi. Hara hiɗon salmina, hiɗon jarna mo kala ka hikkitori, yo Allah fawden en foppu jam, mo kala ka hikkitori. En salmini ɗo Hajja Aminata Ba Bamba Kunda, toujours ɗon e France, wattude Hajja Mariama Bente Linsangeme ɗon e États-Unis, e Hajja Fatmata Binta kadi toujours ɗon e États-Unis. En salmini famille ji ɗin fof, kala wonɓe en suivde ɗo e Jama TV. En salmini Abdourahmane Tunti Dugu wontirɗo ɗo e Colobane. Eɗen lanndo si tawi woni himo e jam, soutenuɗo kadi Jama TV. Eɗen anndi pellet toujours haray hiɓe acciti hakkil e Jama TV, hiɓe ndaarde kadi Jama TV. Haray en salmini ɓe Tunti Dugu ɓen fof, en salmini Koto Jaawo Dugun Tunni wontirɓe ɗon e Conakry. En salmini Alhajji Aliou Dunkiwel wontirɓe ɗo e Dakar. Haray en salmina ɓe kamɓe Alhajji Aliou Dunkiwel, salminen Alhajji Lamarana Dunkiwel, lanndoɗen si tawi ni hiɓe e jam kaɓe hikkitori ton. Ɓen ɗon fof ko soutenuɓe Jama TV, ɓe faala suivde TV, Jama TV e nder aduna Allah on fof. Aray nde woni, si Allahu Lanɗo on jaɓi, hiɗon anndi lowre kala tonngitaande, tanke nde yaltaali, tonngutuɓe ɓen ɓe accitata. Fii Jama TV no eteede. Hara kala ka neɗɗo woni e aduna Allah on, a waaway mo siivude. Meɗen ka laawol. Yo Allah fa en jam. Haray non hiɗen artude ka tindi e taali no woowiri non, ɗon anndi tindi e taali. Ko tindi e taali wi'a. Kono non mo acciti hakkil dey, kono wirmi on ni nafa no e nder muɗum. Ko wiyetee tindi e taali ko nafa no e nder muɗum buy, tentinande mum kala mo heñaaki. Yo ar men ɗowtira haa ka fen. Tuma hewtuɗen ka fen wo, a annday ko honɗum nafa woodi e muɗum. Ɗo hiɗen arde, aray ko mawɗo gorko gooto wonnoo e saare. E nder nden saare, on mawɗo gorko ko ɗaɓɓirteeɗo feere. Hiɗon anndi goɗɗo si tawi woni kaarike, yangike, heɓi hakkil, hakkil makko kin fayla, kala ko ki analyse a sikkay ko daaluye, tawa ko Allah okki mo kin hakkil. On mawɗo ɗon, ko heewi ɓe aray ɓe lanndoo mo ko faandi. Hiɓe inna mo Baaben Boora, woɓɓe inna Bappa Boora, kono ko ɓuri kon ko Baaben Boora woni ko ɓe innata on mawɗo gorko. Ko ƴaƴƴurmaajo ni tun mawɗo gorko annduɗo ko honɗum woni yawtude. Baaben Boora e nder hoɗo ka o woni ɗon, ɓiɓɓe tato jibinaa. Ɓen ɓiɓɓe tato ɓe hawtaa neene, ɓe hawtaa baaba, mo bee ko feere, neene feere, baaba feere, kono ko e hoɗo wooto woni ko ɓe jibinaa. Woɓɓe ari holli Baaben Boora, wi: "Baaben Boora, ɓiɓɓe tato dey woni ko jibinaa ka saare ɗo." O yahay ndaaron ɓe, ɓe inni: "Hii." Baaben Boora yehi ndaari ɓe, mo bee o yehi ka mun, o ndaari. O arti non, o jottii kadi ka grand place ka ɓe woy fottude ɗon, ɓaawo ka o iwti ndaargol ɓe boobooɓe tato. Boobooɓe tato ɓen ɓe jibindina e hoɗo ngon, ɓe fow kadi ko ɓiɓɓe worɓe. Nokku ngootu woni kadi ko ɓe jibinaa. Baaben Boora ɓaa yehi ndaari ɓe arti, jottii ka grand place. Annduɓe Baaben Boora ɓen ɓattitii Baaben Boora. Wi: "He, Baaben Boora, awa, ɓe boobooɓe jibinaaɓe ɗo, ko honno yiiruɗon ɓe?" Baaben Boora ugginii ɓantii, ugginii ɓantii. Wi: "He, awa, ɓaawo lanndike lan, mi yewtay ko mi yi'i kon." Baaben Boora wi kamɓe tato fop, gooto on, Allah okkay mo ganndal, so o janngii tun o waaway. Allah okkay mo jawdi, okka mo jabaa, okka mo kadi darja. O heɓay yimɓe moƴƴa non noototooɓe mo. O heɓay kadi ganndal. So o ɗaɓɓii kadi jawdi, o heɓay. O faɗataa ka ɗaɓɓere. Ɓe wii gooto on fokkitay ɗaɓɓere haa kono ko ko mewlo o heɓata. Eɗon anndi kon ɗum woni mewlo? Fokkitay haa daroo, hatta ɗon. Fokkitay haa daroo, hatta ɗon. Ko ɗum wiyetee ko mewlo. Juurataa muk. Woni heɓii heɓaali. Toujours kanko ɗon woni ko hattata. Ɗum ko ɗimmo on. Toujours o fokkitay kono muutotaako. Ko ko mewlo tun o heɓata. Ɗum ko ɓiɗɗo ɗimmo on. Ɓe wii ɓiɗɗo tammo on. Ɓe wii on ɗon hay so ɗaɓɓii hara o liɓa ka nder jawdi, o heɓata hay fus. O waasay ɓuri hoƴƴudu. Ɗon anndi hoƴƴudu, dolokke hewtata, kufune hewtata. Kala ka huccutuɗaa le kadi haray ɗa renti hoƴƴudu no. Hoƴƴudu no metti holtinde. Sinaa ɓe buumotooɓe. Ko wonaa ɗum ɗon, ka iwruɗaa woo, ka iwruɗaa haray ɗa renti hoƴƴudu. Ɓe inni on ɗon o heɓata hay fus. Ɓe tato fow. Fow maanditii ko Baaben Boora wii kon. Mo bee acciti hakkil e ko Baaben Boora wii kon maanditii fanki bude. Ɓe boobooɓe danka. Ɓe haa ɓe acci endu. Kamɓe tato fow mo bee acci endu. Ɓaa ko kamɓe jibindinaa wattu gooto. Yahoy ɗon haa ɓe heɓi duuɓi tele wano jeeɗiɗi, jeetati. Ɓe naada Alqur'aana e ekkol fow. Gooto on ko nde wootere fiinataa mo. A artataa taa e o hunƴike. Gooto on a gerday e mum haa so waawira kara han. Gooto on ko etiɗaa woo ko etiɗaa. No hay si o alaa noppi. Hakke ko woni o yi'ataa jannde nden. Ɓe gerdiri non, ɓe gerdiri non. Ɓe gerdiri noon, ɓe karɓiri noon, gooton ka école, ɓa ɓe naati kadi école, gooton ko premier tu woni ƴettude. Woni wonɗo hunƴaade Alqur'aana on, on ɗon ko premier tu woni ƴettude. Gooto on wakkiloto haa kono yi'ete seeɗa résultat kono hatta ɗon. Gooto on alaa yi'ude few. Kamɓe tato ko noon ɓe jokkiri. Ɓe jokkiri noon, ɓe jokkiri noon, ɓe jokkiri noon, haa ɓe muuti. Gooto on heɓi diplôme ji fow, waɗi test ko watte test kon fow. Oya eti kañ kadi waɗi test, heɓaali. Testi, heɓa, testi, heɓoy seeɗa ni. Ko duwa heɓeede kon fow, o heɓaali. Gooto on heɓaali fes. Jooni noon ko kamɓe tato ko ɓiɓɓe worɓe. Ɓe woni ɗon haa ɓe heɓi duuɓi 20. Wiya jooni yo ɓe yaltu ɗaɓɓere. Kamɓe tato fow kadi ɓe yaadi ɗaɓɓere kadi e leydi wootiri. Ɓe fuɗɗii ɗaɓɓude. Gooto on hay si ko sama kala nii tun jawdi ndin arda e makko nii, tinna tinna. A wattataa yila tawa o gaynii heɓude. Maanaa gollideteeɓe ɓen fow Alla no liiƴali mo. Jamaa no jokki mo ka o yaari wo, jamaa on no intéressé e makko, hino yiɗi mo, hino weltanii mo. Gooto on seeɗaaɓe aray, ka ɗaɓɓere kadi ko seeɗa woni heɓude. O alaa heɓude non fow, kono o alaa faɗude. Ko ɗum woni o faɗaali, o heɓaali. Toujours o alaa faɗude dal. Himo heɓude seeɗa ko o muññitora, kono himo yiɗi ɓuri ɗum ɗon. Kono ko ɗum ɗon Allaahu Lanɗo woni ko newni. Gooto on eto haa ronka. Alaa jamaa, alaa heɓude hay fus, alaa heɓude mbuuɗi, alaa heɓude hay fus. Ɓe jokkiri non, ɓe jokkiri non telen duuɓi 3. Hiɓe etaade ɓe ɗaɓɓa. Oɗa heɓi, oɗa heɓi seeɗa, oɗa kañum, ene ko ɗum woni heɓaaki. O etike haa o ronki, kono o ronku heɓude. Ɓe jooɗi, ɓe wi jooni ko honno? Ɓe inni jooni ɓa Alla waɗi e waɗi duuɓi 3 e ɗaɓɓere nden. E yiltay laawol. Gooto on soodi bagaasiiji ko neldata bolonda on fap. No jogii argent de poche timmuɗi tis, no mari ko nelda neene mum e ben mum. Ɗum ko gooto on. Gooto on heɓi seeɗa ni, gooto on heɓaali hay fus. Kono ɓaa ko kamɓe wondi, ɓe jooni en surindiray. Kono anndi surindigol ngol e wallindiray hooten, kono mo bee koko heɓi ko nattata ka galle mawɓe mum. Ɓe rutti laawol. Ɓaa ɓe rutti laawol ngol, ɓe arti ka saare ka ɓe iwi ɗon. Mo bee hootiri ka neene mum e ben mum. Hewtiti janti laawol. Gooto on mo heɓaali hay fus on, ko ɓeya ɗiɗo kafani mo paasi, naɓori mo. Heɓuɗo moƴƴa on, on ɗon heɓi net. On ɗon hewti tun ka galle maɓɓe fof welti. O holtini fop. O landi ɗon terenji o soodi. O landi fii masonɓe. O fuɗɗa mahaneede. Gooto on ko addi kon tawi ko berpet. Ka o jantoto laawol ɗon, fayda ko ɗon woni hattude. O heɓaali coggu teren, kono non ko ɗum woni o faɗaali, o heɓi seeɗa. Ɗum ko ɓe tato. Jooni non no ɓe hewtitiri non, baaben Boora duuɓi ɗin toowi, ɓe fuɗɗike nawyude. Ɓaa ko ɓe haalata ɗum ko fewndo fay ɓen jibinaa. Wi'a jooni, he, baaben Boora ko haali kon dey woopaali. Ɓe tato ɗo'o, koko baaben Boora kon haali net woni e maɓɓe. Gooto on heɓi net, parce que on nanii himo darnude. O soodi kadi village. O addani neene makko e ben makko e bolonda on fof haa mo bee weltike. Gooto on ko seeɗa ni addi. Gooto on pelletti ko kafanaaɗo paasi ɗon. Anndi on ɗon ko ɗum woni welaali. Ɓe wi baaben Boora ko yewti kon ko ɗum ɗon netti ari ɗo te duuɓi ɗin to. Ye lannditoɗen ɓe ko honto ɓe tippi ɗum. Kon on ɗum addi ɓe yewtu ɗum. Waɗa délégation ka baaben Boora, parce que ɓe ndaari ɓe tawi ko ɓe haali kon ari net duuɓi 20 avant, ari net ko ɓe wi kon. Ɓe ari ɓe ɓatti ɓe. Ɓe janti baaben Boora laawol. Ɓe inni baaben Boora, ko yewtereeji mon ɗin ari haa tentini ko yewtuɗon kon nette, ari ko yewtuɗon kon nette, te hari on anndaa ɗum ɗo hewtay. Baaben Boora wi'a on jaaraama. Ɓa Allah waɗi ko ɗum addi on. Nanoo yewtere o, mi yewta, yewte haa faama. Gollitiroowo o, gollitir, ay, nafa ɗum. Saliiɗo gollitirde o, lorra ɗum. O wi ɓe ɓiɓɓe tato ɓaa ɓe jibinaama. Hiɗon anndi ɗo yo mi haalude ko honɗum ɓe wonata, mi yawno mi ndaaroyi ɓe. Fof wi, hii. Ɓe wi'i mo, "Bee ɓaa mi hewti, mi ndaari ka danki mun ka waalotooɗo." Gooto on, sa ndaari palaasi mun on, hakkunde makko e moodi makko, si ɓe waalike ka danki, ko debbo o woni tawde gorko on. Kala ko ɓe gollidi ɗon, anndu ko debbo o woni tawde gorko o, weltina gorko on. Ɓernde gorko on ɓutta e makko. Kala ka ɓernde gorko ɓutti e debbo, ta lanndito ko heɓi ɗo o barkinay. Gooto on ɓe fottay ka hakkunde. Maanaa debbo on hownoto, gorko on kañum ɓaa ko haaju mum, kañum wuggo, ɓe fotta ka hakkunde. Si ɓe fottii ka hakkunde danki, ko ɗum addata on ɗon ko kum mewlo tun heɓata. O heɓataa ko ɗaɓɓetee kon fof, parce que debbo on alaa jaɓude yankinaade fii gorko yo ɓernde mum ɓuttu fii yo heɓ ko nafata mo. Gooto on mi ndaa, Baay Goora ndaari tawi pelletti ko gorko on tun woni déplaçaade tawoya debbo on. Ko gorko on tun woni déplaçaade tawoya debbo on. Gorko on pet, debbo on haajaaka. Anndi tun no woni neɗɗo satta noppiijo. Parce que sa ƴetti debbo satta noppiijo, ko miijotoo kon kanko, tawa yaadaa e ko yaadata e dewgal kon. Parce que dewgal ko ya muñño ɗoftanoɗaa fii yo nafe. Ɓay ɗon anndi galleeji ɗin ka heewi, ko rewɓe ɓen ɓurata jogaade bénéfice on. On debbo ɗon tawi o haajaaka. Tawi gorko on ɓaa gorko toujours faale gorko, si timmi e gorko on daro daro darnataa mo, ko kanko yahata tawa ɓeyngu makko ka woni ɗon, fii yo haaju makko hunto. Baay Goora wi'i, kala ɗum ɗo ka waɗi, wota lanndito, ko nii kadi résultat on feeñirta. Si tawi neeneejo yanngii ɓiɗɗo, yanngii baabaajo kay, ko ɓiɗɗo on woni sa'ude haa ɓennda. O haɗa mo heɓugol jawdi. Kala galle ka yi'uɗon, ko debbo woni ko fewjanta tun gorko on. Gorko on iwtira ɓaawo jokkita. Ɓiɗɗo si heɓike ɗon, o yiidanto makko suusataa jawdi. A yeeyay wonnge o yaha, yeeya ɗiɗi o arta. Ɗum ko perdi. Debbo ko yo yanngo, wakkilanoo moodi mum, jonna mo ndiyam ɓuuɓuɗam, mawla mo, fii yo ɓiɗɗo makko on barku. On ɗon non tawi ɗum ɗon tawaali mo. Ɓiɗɗo on o fanni mo jawdi fes. Gooto on tawi wuggoto, ɓe fotta. On ɗon tawi ko kum mewlo tun o heɓata. Gooto on tawi ko kañum woni tawde moodi mum. Fii yo ɓernde moodi mum nden ɓuttu. Yewta mo welɗi. Kala ko gorko on faalaa, o waɗana mo. Si ko mbalndi yande ɓe taway no newanii gorko on. Ɓiɗɗo on hetti darja kan, hetti arsike on, hetti jamaa on. Ka o yaari wo, jamaa huntay ɓe haaju tun o jokkondirta. Kala ko o immanii, a sikkay ko sama kala. Tinna, tinna taway newike. Ɗon anndi ɗaɓɓereeji ɗin, kono woɓɓe ɗaɓɓay, jiɓoɗaa Alla e ɓura si tawi an a arsikaaka, tawa ka neeneeɓe woni. So yi'ii no inne neene neene, takkee ɗon jaara, ko ɗoftotooɗo fii yo ɓiɗɗo mum barku. Debbo doo si ɗoftike, ko kañum tun hettata bénéfice on ka aduna ɗo tawa maayaaka. Hettoya kadi bénéfice on laakara, parce que ɓe inni sa iwtiri ɓaawo moodi ma, Allahu lanɗo naadete aljanna. Ɗum ɗon jannguɓe ɓen fof hino anndi ɗum ɗon. Awa haray debbo, si satti haa a wonii e dewgal, haray jaɓu kadi ɗaatude ka dewgal, fii yo ɓiɗɗo ma on barku. Woni ɓiɗɗo debbo, woni ɓiɗɗo gorko, kala ko barki nafay. Ɓiɗɗo yo heɓo tun o wuura o barka, lanni ko ɗum toretee. Toregol ngol non taway neene on kadi wakkilaare e muuɗum. Wonaa mi sali, mi tewi, mi haajaaka, mi tefaa, mi lanndaaki. Ɗum no tawa e perdingol ɓiɗɗo ma, perdina hoore ma. Haray baaben Boora, ko nii sifori ɗum ɗon, tawi kadi ko nii kadi woniri. Haray neeneeɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, kala ƴettaaɗo, yandi yandi iwtir ɓaawo moodi ma. Ko yewtere wonaa yewtere, kono kala gollitirnde a heɓay nafa. Jokkaa moodi ma, nananaa moodi ma, iwtiraa ɓaawo moodi ma. Ɓaa tun woni a haldaama, a fottaama, a okkaama kaariijo. Hay huunde wota townitano mo. Ɗon anndi townitaare kala ka tawa haray boni. Si townitaare tawi a tawaama tun haray boni. Oɗa ko anngal ko ronki townitaade kon, o tawi pelletti ko moodi makko nii. Ko o o okka, ko o o jonna. Kala ko moodi makko faala, tawa himo liibirani mo. Gorko on ɓernde nden ɓutti. Ɓiɗɗo makko on feere alaa, o fewjay. Feere alaa, o wonda e jamaa. Feere alaa, Alla okkay mo jawdi. Parce que neene on e baaba on hiɓe naɓidi. Ɓernde baaba on no ɓuttude e neene on. Ko honɗum hatta ɓiɗɗo on fewja? Alaa. Jooni non, mo tawata kañum ko yo wuggo ɓe fotta ka hakkunde on kadi ko hono ɗum ɗon heɓata kun mewlo. Sakkitiiɗo tontiiɗo fes wi haajaaka e moodi mum on, on ɗon ɓiɗɗo mum on, ko jawdi woni suusataa mo few. Kala ko ɗaɓɓi sattay ken, ko ɗaɓɓi kon few, ɗum ɗon no dogude mo few. Awa ko non woniri neeneejo, si a fewjanii moodi ma, a townitanike moodi ma, haray ɗa jiidaade ɗon ko suusataa jawdi. Haray ndikka sa jiidaaki, parce que kon ɗum waɗi, a jiidoto ɓiɗɗo o nafataa ma, jiɓoɗa Allah e ɓural ko honno ɗum ɗo woniri, tawa hiɗa anndani hoore ma golle ma ɗen. Haray neɗɗo, kala no waywaade, si a okkaama gorko, a wiyaama ko o ɗo okkaɗaa, iwtir ɓaawo makko, ɗaataa, jaɓaa nanondiron, jaɓaa nantondiron. Si ɗum ɗo woopi, a perdi aduna e laakara, a luttay e suno, e sunanagol ko ɓiɓɓe ɓe jogii. Si tawi noon a jaɓii, ko an tami, ko an kadi dogantee, ko an kadi ñemmbetee. Ndaar oɗa ka wonnoo himo nanani moodi makko, ɓiɗɗo makko on ko immanii wo heɓay. Jamaa aray e ɓaawo makko. Jawdi jokkii mo. Faamondiral jokkii mo. Hakkil jokkii mo. Ganndal jokkii mo. Ko ɗum ɗaɓɓaaka aduna ɗo. Si Allah okkii ma jawdi, okkii ma ganndal, okkii ma jamaa, ko ɗum woni a yetti Allah. Yeeso toon, ko yaa ndaaru no reyɗaa Allaahu lanɗo taguɗo mo on, heɓaa ka tawaa mo. Ko non woni fii aduna. Aray ngol taalol ɗo kadi ko nii ngol yaari, ko moƴƴi kon fof hiɗen torii yo Allah waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hiɗo boni. Hiɗen torii yo Allaahu lanɗo pottinan en kala ko boni. Aray ɗen arde kadi yewten seeɗa ka olofu ɓen ɗon kadi faama. Ñu ngi ñëwaat ci léeb bi ci olof. Dafa am koo xam ne Baay Goora lañ koy wax. Ci benn dëkk la dëkk. Baay Goora na nit ku am xel la, ku mun a xalaat la. Daanaka bu xasee ba xalaat rek, lu mu xas ba wax rek mooy am. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañ naa ne sëriñ lii lay def, lii la, mais dafa am xel, xel la am. Dafa am ñetti xale yoo xam ne dañ juddandoo ci benn dëkk. Ñetti xale yooyu bokkuñu ndey ak baay, ku nekk sa yaay à part la, sa baay à part la, mais ñoo bokk même dëkk bu ñu ne. Léegi bu ñu xasee ba juddu, ñoom ñetti lañ. Après waa dëkk bi dafa am quelques nit ñu ñëw ci Baay Goora, ñu ne waaw Baay Goora, am na ñetti xale yu juddu fii, ñun dañ bugg a xam ñii bu ñu màggee lan la ñuy doon, lan la ñuy am. Baay Goora ne xaar leen ma ñëw. Baay Goora waaxu dem seet si ku nekk si yaayam. Maanaam bébé yi juddu dem na seet si ku nekk, ñoom ñett ñëpp ay doomuy góor lañ. Léegi ba mu demee seet leen ñibbisi, après dafa ñëwaat si grand place bi toog. Moroomam ñi bëri wër ko di ko laaj, waaw Baay Goora, léegi noo gisee ñetti xale yi? Baay Goora ne dafa am koo xam ne Yàlla da koy may xam-xam, may ko alal, may ko mbooloo. Am koo xam ne dina am yooyu yëpp tuuti. Bu ne moitié lay am, bu ne moitié, bu ne moitié. Dina am alal tuuti rek, dina am nit tuuti rek, dina am xam-xam tuuti, mais du bëri. Ñu ne keneen ki na, ñu ne keneen ki lu mu fexe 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 jarul muy sonal boppam, du musa am alal, du musa am ay nit, du musa am ay xam-xam. Bopp bi day dëgër rek, loo ko won du ko gis. Loo ko jox alal alal, même soo ko dugaloon si biir banque bi tamit du am benn njëriñ. Alal da koy daw, alal du ko ñeme. Gaay noppi, xale yi dem ba fer, dem ba commencé am 9 at, ñu dugal leen école, dugal leen alxuraan. Keneen ki beneen nga koy won, soo tegee fale mu tari lépp, bopp bi dafa yaatu. Keneen ki tuuti rek lay am si xam-xam, tuuti rek. Keneen ki moom loo xas ba jàngal, yow yaay sonal sa bopp. Suba aussi mel ni du moom nga jàngal, ñoom ñetti. Keneen ki si école bi premier rek lay am. Keneen ki donc moom mooy nekke par yenn saay 10e, par yenn saay 20e, mooy kii ci topp. Keneen ki moom jarul ngay sonal sa bopp, ndaare rek. Ñu continuer noonu, ñu continuer noonu ba ñu am 20 ans. Ñu ne léegi ñu ngi dem aventurer pour wuti alal. Maanaam léegi génn nañ seen dëkk, ñu ngi dem si beneen dëkk. Léegi ba ñu demee si dëkk bi, def nañ fa 3 ans. Keneen ki am na alal, am lépp, am xaalis bu dul jeex, mooy keneen ki. Am ay nit yoo xam ne yu baax rek la ko Yàlla di andil. Keneen ki moom tuuti lay am, du am lu bëri. Keneen ki moom dara, zéro. Lu mu fexe, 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 zéro. Léegi noonu la ñu def ba ñibbisi seen dëkk. Keneen ki àndaale sérité bu bëri, may yaayam alal bu bëri, yegg si rek, laaj terrain bu rëy, laajte ay maçon, ñu commencé di ko tabaxal. Keneen ki tuuti rek la andi. Maanaam lu mu andi doyul, mais andi na ak tuuti. Keneen ki moom rien, dañ ko cotiser passe pour mu ñëw. Léegi nag affaire bi ñëw si ñi ñëwoon si Baye Gora di ko laaj, ñu ne, "Ah, Baye Gora de, lu mu xasoon ba wax gone yi, noonu la demee de." Mais boobu Baye Gora dem na ba âgé, ba commencé màgget. Mais dafa am ñetti pas yoo xam ne dañ delluwaat si Baye Gora, ñu ne, "Ah, Baye Gora, li nga waxoon noonu la amee de, parce que xale yi, keneen ki am na, keneen ki tuuti lay am, keneen ki moom dara, rien du tout." Ñu ne, "Waa, loolu lu mu demee nii?" Baye Gora ne, "Gis ngeen jigéen, xale yi bu ñu xasee ba judd, man dem naa seeti leen. Am na koo xam ne toujours xol jëkkër ji day sedd si moom, parce que moom mooy fekk ji jëkkër ji. Jëkkër ji saay bu ko soxlaa, moom moo koy fekk ji. Jëkkër ji du déplacé mukk, du sonn mukk pour mun a seddal xolam si jabaram. Keneen ki faalewul sax jëkkër ji. Xam nga rek, góor ak soxlam, léeg-léeg bu soxlam xawee sonal yooyu, mu yëg boppam, moom mooy dem fekk ji jabaram. Moom noonu la ko jàppee. Keneen ki, ñoom ñaar dañuy daje si diggu lal bi. Maanaa ku jigéen ki day jóge fale, ku góor ki jóge fale, ñu daje si diggu lal bi. Mu ne loolu, saay bu ko jigéen defee, xamal ne toujours sa doom bi gennaaw la rek lay am, du mus a am lu fees mukk, jamais. Ki nga xamante ne jëkkër ji mooy dem di ko neexal, di ko fekk ji pour aajoom faju, kooku du mus a am alal. Kooku alal da koy daw, nit da koy daw, bépp wërsëg da koy won ginnaaw. Moo tax jigéen boo nekkee si biiru sëy, da nga war a respecter sa jëkkër, da nga ko war a dëggal. Parce que xam nga lu tax? Nee nañu liggéeyu ndey añu doom la. Loolu yàgg nañ ko wax. Loolu leer nañ la, liggéeyu ndey añu doom la. Soo liggéey, sa doom du am lu muy añee. Parce que kale, comme que dafa dëggal jëkkër ji rek, léppam dafa yomb. Am alal dafa yomb, am xam-xam dafa yomb, am nit ñi yoo xam ne dañ koy topp, maanaam mbooloo daf ko yomb. Keneen ki tuuti lay am, keneen ki zéro. Lan laa ci yokk? Bépp jigéen bu nekk si biir sëyam na ko respecté tey bu baax, fexetu seddal xol jëkkër ji. Sa bénéfice la, àdduna ak laaxira. Loolu bu yeboo ku nekk na ko def farata. Xam ne jigéen balaa muy tekki, balaa muy am teranga, il faut que mu dëggal jëkkëram, jëkkër ji xol bi sedd. Moo tax ngay gis jékki-jékki rek ñu daggal la billet avion direct Makka, nga ñëw ñu daggal la villa, jëndal la 4x4. Xamal ne da nga seddal xol jëkkër ji, mais doo tàngal sa xol jëkkër nga ne da nga bëgg ay teranga, loolu mënul ne. Léeb bi nii la demee. Lépp loo xam ne lu baax la, yal nañ ko Yàlla defal. Lépp loo xam ne lu bon la, yal nañ ko Yàlla teggil. Jërëjëf.